yimɓe ganduɗa kala jiiɗa mbaɗa gandu hay fisin ala e posuji ma hay yobde loi koɓe joɓi loi so mbawa ɗum dañ ayi kaw no tira becce ayi kaw neɗɗo so woppima woppat ɗum min to nangu non mi haalnete rek min mi nanganima mi haalnete rek gilande garat men e mboɗo nana haala ma aɗa malla aɗa wiya neɗɗo joginoɗo natti jogade ay neɗɗo so woppima kaw a woppat ɗum tout tranquille ƴeew to nanguma mi taƴa ɗum non min mboɗo yaha lawolam woppa mi yaha lawolam mboɗo moole caggal Allah kaw mate ko an waɗi gandul min ko baɗo gandul min wi neɗɗo no waɗa gandul te ay fisina ala e poos mum min wi noon walla ko an woni fisin wala poos kono ko min kallata aɗa andi par ce que a soynima kam mboɗo ara mboɗo yawta aɗa malla min bolle puyɗo a fotanimi mallude woppo ha mi inne ma ay min kaali min mboɗo moole Allah anani min saɗa way kam wadde respect mbaɗa kam respect sawa kam wadde respect mboɗo moole Allah mi haalnete mawɗo won neragal ma tawi a wonta he nokku eyyi min to gonnomi to itti kam toon ko Allah fawno kam toon ko Allah itti kam toon ko Allah bonnedagal wona gonga kaw wona gonga kaw ɗum jinnoɗa nande guiɗum minum yummaɓe aɗa wiya ɗum wona gonga min sinno aɗa jiiduno e nenam a woppata kam mboɗo torka aɗa jogui ɗo galle ma torkude kono ko Allah a torkan taw kaalit eyyi imam no mbimami ni noon affaire o yaari joni noon min ala mo miijimi hen so wona an tan ɗaminimi hen sa haalde makko mo nanane inchallah ɗum noon foof mi acci e juuɗe ma inchallah jarama sohna a waɗi gueɗe julɗo a waɗi gueɗe julɗo e holliri kadi ka debbo mo ganduɗa a wallat joom galle ma te ɗum noon adri koye nene amen Hadijatu machallah a weltanama no fewi waɗi ɗum tahi guila jimami gandumi ko jaam adduma so boluji ma so juma o dañi sance ɗum foof deke koye gonga ko gonga e ma a jarama no fewi inchallahu taala kami gonɗe e lawol ni kono mami ya galle inchallah mi haalde e ceerno inchallah mami waɗ hen koyɗe jaam dal inchallahu taala a weltanama no fewi ɓurtinnade nanga kadi joom galle ma no fewi caggal aɗa ɓorno te ka torkan taw ay to parata kam to noon Allah nawata kam toon ñehen to parata kam to Allah nawata kam toon ko woni yesso daɗani ay galle ma noon sa yiiɗi gona hen an e ɓesgu ma min mboɗo jogui tungon mi wona gonga kono mboɗo yetta Allah wona gonga mboɗo yetta Allah sa joguinom to ganduɗa ma dog luwas holon luwas ma dog luwas parce que min mi tinan ko cuuɗoɗa ko e nder galle ma min haydara mi suuɗaki haydara mi joganaki locataire mboɗo yetta Allah eyyi to gonnomi toon noon ko Allah fawno kam toon Allah itti kam toon e bonneragal wadde hen bonneragal kaw mbimami ko wona gonga wona gonga aɗani ay min kaalit saabi Allah mbaɗa kam korɗo cortumami o mi wona bawɗo an kam kaw aɗa wawi yarde ndiyam mimi ñande jarmi ndiyam fof jara boisson kaalit moƴƴi ganda noon aduna kam ko ni tan hande ko an janggo ko goɗɗo min de alhamdulillah mbaɗa yetta Allah mi rewaka hay goto ñamani mi dogata mbaɗa suuɗo mbaɗa woni e bon condition am gallam neni yo aɗo hande yo wattino hande dal mboɗo wirtoma aɗa malla 32 sambour nen min ko mallirate ma min de kamanmi 32 sambour an koye bedda mbalano wona gonga a ɓooyi luuɗi o quartier fo a hooɗi hen o ay ɗum ya ma ƴeeyoɓe morma ala fulla ala fayin eyo ko noon ɗum holliri an ka debbo moƴƴo joni ko ɓeydemi hen tan woni ɓuura nangude joom galle ma ɓuura mo nangande kadi e galle makko no fewi par ce que sa dañi joom galle so fuɗɗima jaddude lawol walla ganda ko ganda so waɗi ɗum diine jaɓani ɗum walla ganda ko lor dañata hen no mbaɗɗani ko ɗum debbo moƴƴo waɗata nangana joom galle makko no fewi kono inchallahu taala woto haydara muusi mami ar galle mami haalde e makko inchallah to mbiɗa jogui hen yakar kadi no fewi sallah jami no ballirɗa ham hen foof inchallah rabbi mi ƴeewa mbiɗa mi accuma hande mi tardinema jarama Waalaikum salam. Alman. Salmina. Alhamdulillah. Mbaɗay goɗɗo. Jam ɓenɗo. Ande gandumi ƴewata. Min gaɗa bisimilla ma. Waɗay tampere noon. Alman mbaɗay tampere. Alhamdulillah. Mbaɗay golle. No joma waɗi. Bisimilla ma Alman. Baɗa jam bonnanima lawol. Ala. Mi andotono tan. Mi waɗatno promenade. Bisimilla. Bisimilla ma. Jooɗ. Alman. Alman a wanni kam surprise noon. A wanni kam surprise noon. Surprise. Machallah. Alman mbaɗay tampere. Aɗa selli. Mbaɗay golle. Machallah min beltima e ma.
min jii dardema e diine l'islam juma o machallah a renndini yimɓe waajuuji ma kadi alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin ɓe beltima ma no feewi wallahi ko noon anani tomin woni ɗo wona minen pawi toon ho koye men eyyi ko Allah fawi amen ɗon machallah sabu e yimɓeɓe kadi ɗum tahi minen ko woni devoir amen woni somin yii ko ganduɗa wona e laawol min mbaɗa feere ɗum wona e laawol wallahi ko wallahi ɗum ɗon woni gueɗe julɗo machallah nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam Allah winomo ko wa innaka la ala khuluqil azim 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 eyyi mbo jagui hen azim o kam azim o kam mbo jagui ɗum hen sallallahu alayhi wa sallam mi wiyani ni hay julɗo kala mo ganduɗa ko innama aade tan référencement foti wonde ko nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam sabu nelaɓeɓe foof ɓeɗo koye wuuro maɓɓe nela ɓe koye diwan maɓɓe kono nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam kañum tan dañi neleede e kala mbo gonɗo innama aade mo Allah tagi machallah ayide ko ɗum wonno sababu noon mbimi yami arɗo inchallah jewten sabu anne a wona tokoso e quartier oɗo eyyi a wona tokoso e quartier o juma o koko watma reconnaître machallah sabu alhamdulillah debbo ma sahaji no adda ñamdu walla adda yardu walla so juma o dañi projet ma yo ara wiya ɗum de ko ceerno tottuma won naggam e naggam e naggam ɗum taki noon suusmami almami mi weltima hande ɓerdam nde ɓuuɓi nda ko jinnomi e diine l'islam haysam ala foof wonko puɗɗimi dañde nda sam jooɗima ha almami wi kam juma o waɗi kam reconnaître ala ceerno juma o waɗi kam reconnaître kono firti min sam maayi mbaɗa wawi nannede e nder juma o inchallah inchallah yo Allah lelnu inchallah nda julɗo foof faroma ko juma allahu akbar so yi ha juma waɗima reconnaître alhamdoulillahi rabbi haali ko mi weltima almami jarani woyde mi weltima sabu ko moƴƴi mom ko Allah jeeyi ɗum tahi noon mbimi yam arga jewten e hunde wotere sabu joom suudu ma arino e yam wonko haalanno kam hakkunde ma e baaɗe kaalidu e joni noon ɗum addi ɗo koyrem nde mbimi yami ar mi yewta e ma sabu ko kalɗa ɗo ko joni ɓuuri tahde mi suusma par ce que ka julɗo te julɗo kadi jikko julɗo ko hen jeeya a faami de ndax nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam jottono e sahabaji makko a yiyat mo ganduɗa ara ha e juma nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam no rufoton ndiyam so sahabaji ɓe ummima wino feemo nelaɗo darto wi ala o anda nelaɗo noddama yewtude e makko ha waɗamo convaincre ɗum woni gueɗe julɗo ko ɗum ɗon ɗum tahi mbimi yami arɗo jewten e hunde wotere saabu kaalidu ko baaɗe te kaalude kañumne so juumi an o fota juumde te korka kadi wona accude yarde e accude ñamdu ɗum wona korka wonde julɗo kadi wona allahu akbar musɗo fof koye jikko woni te an jikko ma no yooɗi kam garɗo pour ko jolfo wiyete ko ñan jekka ko ɗum addimi ɗo joni noon kam jiɗɗo andude affaire o hono yaari inchallah après mi wawa nadde jewten wona eyyi machallah almami min de sa noddino kam bom mami ar galle ma inchallah mi dañi gacce bom ko garɗa ɗo ko sababude baɗamo kaalidu ayi almami ay kaalidu yumma ko wukkiti endu gufmi endu allahu akbar kono aɗa andi ko baɗam de lenke asko bom dawata ñallata kaalidu yumma ko wukkiti endu gufmi endu kono aɗa andi ko baɗam kaalidu Allah wallimo omo liggo port kaalidu faalakimi lijjitanimi aduna noon ñiiɓaki gonga o yiɗi kam wadde gueƴiraɗo min wona gueƴi ko almami ndax so Allah rokki men wuurde walla Allah rokki men mayde min kawri lakara mi janggani way mi nani kawiraɗo tamat jungo baɗiraɗo nanna ɗum aljanna machallah o wallanimi hande noon kaalidu wona e caɗele an mbiya yon wallumo ko ɗum noon musikam e kaalidu way noon almami alhamdoulillahi rabbil alamin min kam caggal ana ari ala ko mbawmi wadde sona jaɓandema
alhamdulillah nda min kaalid ko baɗam an ka almamam mi yi darde darɗa e quartier o mi yi darde darɗa e diine l'islam allahu akbar kono an a fota kam ñagade mi salo allahu akbar haali gonga a nani haali gonga kala ko jaggunomi hakkude me kaalid almami woppi barki rasulullah woppi inchallah ko ɗum ɗo wonno koyɗam a jarama ceerno a jarama saabu ko tahi ɓuurmi arde kaalidu fota juumde ande ne juuma ala min mi juumani mi yinno yoftade tan non non yoftade mi yoɗo wona jikku juul aɗa minen komin galaji teruji minen leñol men almami hi komin haɓeteɓe de min kaɓete wallahi gonga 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 kono yaafamo tan yaafamo te kadi koye lewru korko gonɗen ɗum ko tiyaba ko ɗum barke machallah yoɗani jalta kawra e baade bagage uji makko foof no woni boowal ɗum yoɗani ayi ƴew almami ɗum ko suudu ɗum ko suudu ɗum ko suudu weddo ɗo guite ma ay ɗum ko suudu ɗum ko suudu ɗum ko suudu ay nde fenêtre ko suudu ay ndi to lobbuɗo noɗi suudu wadde omo jogui ɗo place wadde kono kay aɗa andi kaalidu ronkani wonde ɗo omo jogui ɗo place omo jogui ɗo place omo jogui ɗo place way min kanko wino kam o hotta e ardoise non woto rewmo so juumi an woto juum miyafmo eyo miyafmo machallah miyafmo machallah a weltanama no fewi no fewi no fewi a jarama aɗa yarlode yaafo ko noon ko aɗa gacca haqqe enen dendi enen dendi gacca haqqe enen no dendi fewi no enen fewi dendi enen dendi o holli kam hannde ka julɗo a waɗi confirmé wonde julgo ma a waɗi ɗum confirmé miyafmo wadde a jarama no fewi a jarama a jarama no fewi a jarama alma eyo a jarama joni no meɗen mi ala jonde saabu juma to won kamil poɗɗo waɗede toon inchallah ko toon famini lewru korko noon ko ɗum ɗo tan hamni hen nda sinno ko sagam hande mi sodanma boisson way aɗa andi en koor way kumtari mamaddane follere anne o yettima mamaddane follere mamaddane follere mamaddane follere